أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bandiraɓe caggal yettude allah subhanahu wa taala e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam on calminama salminago islam on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En gari wadde no batten kala e saaha woni siftodirde koye men saabu neɗɗo timmani neɗɗo ma siftodire kala e saaha siftine kadi allah wi e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi hande siftodirten koye gueɗel gotel mo julɗo fof subhanallah foti jogade woni muñal. Julɗo fof foti jogade muñal. Jogoɗa muñal guiley dewal ma allah, jogoɗa muñal subhanallah guiley gandanɗa hoore ma musibbaji ɗi keɓata e aduna subhanallah. Sabu sa ala muñal a wawa ummade salata juula, sa ala muñal a gandanɗa hoore ma a wawa e ngolɗo jangol bongol a wawa salguinade. Il faut ko jogoɗa muñal e yidde subhanallah allah subhanahu wa taala. Donc muñal ko hunde mawde. Sa ala muñal a wawa wondude hay goto e rendo, a wawa wondude yumma, a wawa wondude bamma, a wawa wondude joom galle ma, a wawa wondude dendagal e hoddiɓe ma e foof dendagal yimɓe a wawa wondude mum subhanallah. Ganden muñal ko hunde mawde. Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko mo jogui muñal nde haddine wawi yettade subhana. Sen jeehi sen ƴeewi tan ko waɗa taif ko muñal makko subhanallah waɗi ɗum. Donc batten hakkillaji koye men ganden muñal ko hunde mawde par ce que allah subhanahu wa taala kanko haali e suratul baqara wa inna allaha ma as-sabirin. Allah wondi koye muñoɓe fitti kala ko hemma muñ ganda ko allah fawma ɗum wona neɗɗo fawma ɗum, allah subhanahu wa taala fawma ɗum kadi ko allah tan wawi ittandemo. So neɗɗo wi so allah fayma musiba ne wawi ittandemo o funtima o ñaami halis ma sa hedde ɓeyɗo waɗa fibirbaji mbima balluma guittanma ɗum so musiba heɓimama andude a funti on par ce que allah ne haala wi o bashiri sabirin o weltin ɓe muñoɓe alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allah wi subhanahu wa taala weltin ɓen muñoɓe firti muñowo foof yo welto subhanallah ma allah ittan ɗum kala ko wawi muñji. O wi ida asabathum musibatun so tawi musiba heeɓiɓe guilay mayde subhanallah guilay sumrede guilay helde guilay wadde accident kala ko wawi hebdema aduna andu ko allah fawma ɗum ɗon. Ɓe mbi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kamɓe de ɓe mbi ko inna lillahi min gummi ko allah kadi min duttoto kadi hedde allah subhanahu wa taala fidde widde inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wona mayde tan kala musiba bawɗo hebdema subhanallah wi noon sabu ko allah tan wawi ittandemo. So hunde heɓimama wi qadara allahu ma sha fa'al. Ɗum de ko allah fayi kam kadi ko allah ittanto kam ɗum fitti ko neɗɗo julɗo o yo jogo muñal kala to wawi wonde kala to wawi yaade kala ko wawi wadde subhanallah. So ala hen muñal o wawa ɗum wadde kala mo wawi wondude so alda e muñal o wawa wurtude muɗum. Kebbinen ko muñal sabu nela sa sallam o muñi, sahabaɓe muñi, annabaɓe heɓe muñi. Nuh enen gandi combien d'années 950 ans omo waɗa subhanallah da'wa ko heeɓi seeɗa ko muñal makko. ɗum ɗon fof ko muñal fitti ko annabaɓe muñi ko enen koye men eɗen poti muñji ɗum. Ganden neɗɗo ko muñowo kala to mbawɗa wonde ko muñowo batten hakkillaji min ɗum ɗon. Barakallahu fina wa fikum. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.